jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diow Sare en garti hande oɗo ñalawma alhamis nogas e jeeɗiɗi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi habaruji moɗon e ɗemgol Pulaar. ɗum noon habaruji men hande ko toon to États-Unis tan ene wayno ko kadi ko débat politique hakkude kanko président Joe Biden e kanko ancien président Donald Trump en woni débat o fuɗɗima hande à partir de 9h toon to Atlanta ko état Georgia. haalirno guila ni hono kamɓe CNN ene wayno ko won luwaji mabɓe ɓe mbaɗi pour ko fate débat oɗo ene wayno ko kamɓe tan ɗiɗo candidat ji ɗi goni toon ko fate yimɓe illa ko wayno famille aji mabɓe won ala tawaɓe toon to sutto kanko président Joe Biden noon teskitama wonde joom suudu makko ari o tawede débat o kanko président ancien président Donald Trump noon ene wayno ko yiyaka joom suudu makko ne ari hen ko teskira e luwaji he tan ko kamɓe ɗiɗi foof ɓe dakkodirino e turnade ko CNN ko ɗaɓɓuno e mabɓe so goto ne haala goɗɗo micro mum ko wuddete so tawi nde ɓe puɗɗoto nde en ɓe mbaɗino kadi cuɓima goto foof hol guidotoɗo arde e hol goto foof to holto darato ene wayno ko kanko président Joe Biden ko kanko wonno banggue ñaamo e kanko Donald Trump ancien président ko kanko wonno banggue nano e kadi nde ɓe puɗɗoto nde ene wayno ko kanko président Joe Biden iɗi huddidde haala ka e caggal muɗum ene ko Donald Trump kañum sakkiti haalde donc ko jiida e ɗum ɗon ene wayno ko nde puɗɗi débat nde ko kamɓe ɓeɗo ɗiɗo Dana Bash e kanko kadi Jake Tapper kamɓe goni journaliste ji CNN arnoɓe wadde oɗon débat donc ala gonɗo toon ko yiyete en audience walla yimɓe ɓe ganduɗa tawaɓe foɓɓoɓe walla wulloɓe walla ko wawi wonde fof ɗum noon ko luwaji CNN ɗum noon kadi ko débat mo ganduɗa mo nandani e débat ji baɗannoɗi ɗi ɗum noon e wayno ko ngol ɗo woni lawol mabɓe hawnaki lawol nayaɓol ni kamɓe ɗiɗo président ji ɗiɗi walla ɗiɗo candidat ji ɗi potta ko fati débat ji donc hitande ujunnaji ɗiɗi ɓe puttini kadi débat ji hakke ɗiɗi walla tati ngol ɗo kadi ko ngol ɗo woni débat mabɓe gadan oɗo débat noon hande ene wayno ko ɗaminno wonde ko goto mabɓe foof ma hollu ki yimɓe potɓe wotande ɗumen ene poti hoolade ɗumen sibabude holno jaborte question ngaji holno kadi no haaliranta ɓeɗon wotanoɓe ɗumen holko jogori wadde so tawi suɓama yo won gardiɗo États-Unis ɗum noon koye ñande 5 novembre hitande ujunnaji 2024 donc o teskita tan ne wayno ko kamɓe débat o waɗi tourni ko question ngaji kewɗi question ngaji ɓurɗi haalede henen ko wayno ko wiyete inflation no gurdam ɗum tiiɗiɗo États-Unis ko wayno avortement ko wayno kadi immigration ko wayno kadi guerre hakkude Russie e Ukraine et surtout kadi ko wayno plan international hono kamɓe États-Unis surtout jokkodiral mabɓe ko wayno o tan ene wayno ko teskita hen hono kanko Joe Biden nde uddita konngudi makko nde o haali kadi kewɗo o haali kadi o wi wonde ko oɗo saha joni leydi ndi nen fuɗɗi yaarude yesso e kadi ene wayno so tawi ɓe garti kadi maɓe continue surtout yen habde ko wiyete inflation ko siftinten toon hadde mabɓe arde toon ene wayno ko kanko président Joe Biden o yarata joni ko 81 hitande kanko ancien président Donald Trump o yara ko 77 hitande donc kamɓe ɗiɗi fof ene wayno ko ɓurno hullede hen ko fate manggu so tawi goto mabɓe ne wawi ardede surtout kanko président Joe Biden fawino koye oɗo débat hande donc ene wayno ko hadde men nadde date uji débat o ko e nder sondage uji baɗaɗi tan e nder kadi ko wullete oɗo saha joni surtout to banggue démocrate en kamɓe fof koɓe découragé ɓe wonde ko hono kanko président Joe Biden holno waɗiri débat makko hande d' abord ko nde o ari nde dande makko nanetake no fewi kadi omo meeha no fewi e kadi hen saji omo kalo kanko hoore makko jabade won namde won e hen saji kadi omo ronka hoore makko kanko hoore makko défendude hoore makko surtout no Donald Trump no toñirtamo ni toñirtamo yewonde ko kanko bonni leydi ko kanko udditi frontiére uji ko kanko kadi bonni kalisaji surtout yenna caggal nde kañum yalti laamu ngo yenna kalisaji gonnoɗo ɗon wadde kala ko fati pinguji walla gueɗe ban noon ko kanko bonni ɗum noon ko ɗum woni ko teskira e makko kanko Joe Biden won gueɗe wonɗe fawno wawno défendude hoore makko surtout ko fati immigration surtout ko fati guerre gonɗo to Ukraine e ko fati même ko avortement ɗum ɗo fof ko hunde nde wawno défendre hoore makko défendani hoore makko donc ko noɓe gudditirde ene wayno ko kamɓe journaliste uji ɓe namdimomo kanko kamɓe ɓeɗo ɗiɗi fof ko fati no gurdam ɗam no wettidde ko ɓuuri hewde e gurdam ɗam no wettidde ni hono kanko Donald Trump e gueɗe ɗe o haalata o wi wonde ko
gurdam ɗam no wattidi ni nena wara leydi ndi ɗo o wi ɗum noon e wayno ko nde woni laamu nde woni président nde kone wayno ko leydi ndi kañum jogino ko jawdi walla ngal ɓurgu tidde ngal ɓurgu mawnude e aduna o fof o wi kono noon e wayno ko kanko président Joe Biden nde o ari nde o bonni gurdam ɗam fof o yamiri kadi yimɓe hewɓe naati ɗo e leydi he taw ko yimɓe immigré ji ko ɗum woni ko haalata kanko président Joe Biden noon e wayno o wawiri gonɗinde wonde ko gonga gurdam ɗam ɗam tiiɗi e surtout gurdam ɗam kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa koɓe doni e laamu ɓennugu kono e wayno hoɗo sadio noon foti yettede sibabu o wawi wattude won gueɗe kewɗe wattude ɗum e place muɗum e wawde kadi surtout habde e ñaw covid mo tawi covid 19 wawi kadi o wi wonde ko o nde o ari nde ene wayno ko ngallu leydi ndi koko samno o wawi wawde addude liggueyaji kewɗi o wawi kadi wadde gueɗe kewɗe wallude surtout ne mawɓe walluɓe vétéran ji kanko président Joe Biden hande ko fati avortement noon kanko président Joe Biden o yenni Donald Trump o wi ko Donald Trump e laamu muɗum ko kañum addi yimɓe tato taw ko ñawoɓe wiyete conservateur ko kañumen woni fortuɓe ha ko wiyete no roof wayno ko ñawore wonnande ɗon kene woni 50 hitande o yamirore rewɓe yo jogo droit ji suɓade wadde avortement so tawi cellal mumen rokkani o wi ko kanko Donald Trump ko kanko addi ɓeɗon ñawoɓe conservateur o wi ɗum noon ko hunde bonde o wi ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa en yimɓe hewɓe anduɓe kala ko fati droit ji andude ko fati cellal mbino wonde ko ndeɗo ñawore wonnande ɗon nde roof ko hunde moƴƴere wonande leydi kono kanko Donald Trump haali kadi o wi wonde ko kanko hoore makko e no wayno ko yimɓe hewɓe anduɓe mbi wonde ko ñawore nde wiyeten roof ko hunde fonnode wattede état ji goto fof état fof taw kañum jogui loi mum holno waɗirta o wi ɗum ɗon kadi ne wayno ko hunde moƴƴere oɗo saha joni ko caggal mum e paati immigration noon kadi ko ɗon kadi hono kanko Donald Trump o wawi kadi continue attaquede hono Joe Biden o wi wonde ko président Joe Biden nde heeɓi laamu nde tan kala luwaji ɗi wonno pour hande immigré ji nadde e États-Unis kanko Donald Trump no wiyata immigré ji wiyata ko criminel en ko yimɓe waroɓe yimɓe ko yimɓe kadi nen continue mbara o donc ene wayno ko kanko président Joe Biden udditi frontiére uji fof o rokki ɓeɗo nen naata leydi he ene gadda drogue ene mbara yimɓe e gueɗe mbaɗe noon président Joe Biden o jaabaki no feewi eko fati ɗum ɗon kono no wirini o wi wonde ko hono kamɓe immigré ji yimɓe ɓe wiyata immigré ji ɓe ene wayno ko no Donald Trump haalirta ni woni ko exagére ɓe puɗɗima noɓe naatiran noon ni wona naatigol ordre kono e wayno ko o waɗi luwaji kewɗi o waɗi kadi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa en no ussi noɓe naatirta ni o wi kadi ene wayno sinde tawni kanko Donald Trump noddani républicain ji o noddani ɗum pour wiide yo calo wodde ko fati nanodiral kamɓe sénateur uji tati taw ko républicain démocrate et indépendant bannoɗi pour wallude laamu ngu dañji yimɓe e hewɓe liggotoɓe ko fati immigration dañji kadi gardoɓe toon to frontiére uji e dañji kadi matériel goɗɗo mo ganduɗa hen bawɗo waɗde toon machine aji surtout ne taw no wawi yirtude ko drogue aji taw ko wiyete phénomène ene wayno wi ko Donald Trump waɗi ha ɗiɗon ngal ɗo nanodiral wasi wosede toon to Sénat donc ene wayno ko goto ma fon fela goɗɗon kono noon e tugnade jayniyankoye walla haraleɓe ene wayno ko kanko président Joe Biden défendani on toon hoore mum kono feewi ko fate question goɗɗo patude Ukraine ono kanko Donald Trump o wi wonde ko président Joe Biden en rokki million ngaji ha heewi million ngaji billion ngaji ha heewi toon to Ukraine balle sen taw hay Europe naɓe ballani ɗum ene wayno ko kanko président Joe Biden kadi o haali o wonde ko ene wayno ko so tawi États-Unis yantani e OTAN defandi Ukraine contre Putin ene wayno Putin wala andaka to haɗata hande ko fati Ukraine hono kanko Donald Trump tam continue wiide wonde ko billion ngaji ɗi États-Unis walla kanko président Joe Biden ɗi rokkata Ukraine ɗi ɗum ko bonnande kalis ɗum ɗon oɗon kalis ne wawno hutorede goɗɗum hono kanko président Joe Biden o wi wonde ko d' abord ko il faut ko Donald Trump faama kalisaji ɗi o haalata ɗi wona kalisaji ne rokke Ukraine kalisaji ɗi o haalata ɗin ko hiisa kaɓirɗe ɗe taw ko américain ji pewnata ɗumen ko ɗo e États-Unis fewna ko ɗeɗon kaɓirɗe nelde sewton to Ukraine ko ɗum woni kalis mo haalato donc ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko président walla ancien président Donald Trump kadi o wi wonde ko nde woni laamu nde Ukraine meeɗani yanede
nde woni laamu nde en guerruji godani extra o limti kadi guilay Obama en hay Bush en Putin wonnon ɓeɗon en suusi ɗumen en yeewi ɗumen hitande fof wota ko ƴefti toon de Ukraine kono noon kanko nde woni laamu nde hay Putin hay nokku goto memani par ce que Putin en andimo Kim Jong Un en andimo mawɗo Chine en andimo ɓen jawakimo kono ɓen jeeyi Joe Biden ene wayno bon ɓe paati caggal muɗum ko fati hono kanko Dana Basho namdi Donald Trump d'abord so tawi woteji ɗi mbaɗi woteji ɗi ene gasi kadi ɗo wawi rewede foof kala ko wiyete no résultat ji gonɗinama est ce que ɗum ɗon kanko Donald Trump omo jaɓa ɗum kanko yiɗi namdede ene wayno o saaɗi jabade ɗum ɗon o tourdi po ene wayno o fuɗɗi haalde gueɗe kewɗe fatude kadi Joe Biden o wiide wonde ko Joe Biden ko kañum hutorto en département justice pour sokde yimɓe lundiɓe ɗum pour hadde ɗum nawde ɗumen tribunal uji way ɗum noon kadi en wayno ko ɓe garti kadi question goɗɗo wonde ko kanko ancien président Donald Trump o wi wonde ko so tawi o heeɓi laamu kanko hoore makko ko battoɗo ɗum noon o jeeyaɓe o wattoɓeɓe hono kanko ñaawo gonɗo toon to New York ñaawoɗo mon ko wiyete kalis mo takka ko fati o ɗiɓɓe sukaɓe rewɓe o wonde mumen tawa ɗon kalis kadi ko o hutirimo ɗiɗon dépense uji pour wiide ko dépense uji business aji makko o est ce que omo yofta ɓeɗo o wi kadi e nder kadi ko Dana namdimo wi wonde ko wi kadi kanko hoore makko hay Joe Biden ɓeɗo fof ma sob ɗumen donc en wayno ko kanko Donald Trump o wi wonde ko d' abord so arti kanko yiɗi ko fewnide leydi ndi o wi wonde ko wayno ko Joe Biden ko kañum ko criminel ko wonno fonno sokede ɓooyi par ce que ɓiyum nan ɗo ko ñawaɗo ɗum waɗi hono kanko Joe Biden on jaabi Donald Trump o wi Donald Trump ko criminel e kadi ko neɗɗo takkaɗo ene wonde sukaɓe rewɓe ene ƴeeɓo ɗumen ko neɗɗo kadi gueɗe mbaɗe noon haaluji wonti haaluji personnel hakkude mabɓe donc haaluji gonti haaluji personnel hakkude mabɓe kanko surtout kanko président Joe Biden o addi haaluji o wi wonde ko hono kanko Donald Trump wonde o yeehi to en o yeehi guenal surtout guenal de vétéran ji gonɗi o wi wonde ko kanko Joe Biden o wi wonde ko militaire uji ɗi wona yimɓe o haali ƴettore o wi militaire uji ɗi noon surtout yen kanko président Joe Biden ɓe yi ko maayi ɗo bo o wi ɓeɗo foof wona yimɓe sakkoji wona yimɓe ɓuccotoɓe ko moƴƴani ko an woni mbaɗo ɗeɗon gueɗe ko an woni perdowo tout le temps donc wonti personnel hakkude mabɓe tan hakkude mabɓe kamɓe ɓeɗo ɗiɗi ko wawi wonde foof ko ɓuuri teskitede tan e kamɓe ko wawi wonde foof hono kamɓe ɓeɗo ɗiɗo candidat ji ko yimɓe kadi teskiraɓe ɓe meeɗani ɓe mbayri futtude kadi ɓe meeɗani yidirde guila woteji rawanɗi ɓennuɗi kadi ene wayno ko teskira hen tan hono kanko Donald Trump kadi o jaɓani jabade no fewi ko fati ɓeɗo yimɓe nanggaɓe taw nanggirako ñande 6 janvier taw kadi ko kanko hoore makko mo takka hen o wiya wonde ko kanko woni responsable muɗum est ce que ɗum ɗo fof ko hunde tawde o wondi liggey makko en tant que président ko rende constitution rende kadi loi ji leydi est ce que ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa holno yirde ɗum o jaɓani jabade ɗum ɗon kono mo continue wi wonde ko laamu président Joe Biden ko kañum nangi ɓeɗo e kadi waɗi e mabɓe gueɗe bonɗe ene wayno ko ɗum woni ko ɓuuri wonde essentiel donc ene wayno ko jiida ɗum ɗon hono kamɓe démocrate en eɓena kaala joni ɗum noon ko hawnaki ko ma wot ko waɗi hono dole mabɓe nene kaala joni wullitade wiide wonde ko ene il faut ko peeje ƴeewe ko yacci soit kanko président Joe Biden o salo o hayta wonde candidat noon on wawi wadde ɗum taw convention mabɓe suwa wadde tawi o hayti wonde kadi a hayti wonde candidat ɓe ƴeewa candidat ko yacci bawɗo hadde hono Donald Trump gagnade élection ngaji walla wonde candidat donc ɗum woni ko halte ene kono noon ko ɗamina tan hono kanko Joe Biden président Joe Biden on wawi continde wiide ko kanko wonata candidat ɗum noon haysinde wonde débat mabɓe hannde yaran no foti yarude ni donc ma en gartuɗo e janggo kadi ƴeewen sondage uji ko kaali caggal débat o ɗum noon ko débat o wonno ɗum ko CNN kono ene wayni ko télévision ngaji ɗi fof nene waɗno ɗum en direct ƴeewen analyse uji yimɓe haaraleɓe ko fati statistique ko fati politique holko goto fof ko miiji ko fati débat o holno wayi ko hawra tan oɗo saaha jan hono kanko président Joe Biden ene wayno ɗum ɗo hannde wona jamma makko moƴƴo bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Joe Sall ko ɗin kabaruji min joganno hannde oɗo ñalawma alhamisa hawri ko 27 lewru juin
hitande ujunnaje nogas nayi yen mbali jam ha jang kar Saliou Thioly on jarama.